assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windere TV kala to mbawɗon wonde wonnide on calminama e mbaddi tottidindi caggal calminami ko yettude Allah e julde annabi sallllahu taala alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men en jetti Allah kadi tigui e artude émission meɗen fodde taw ko ɗo e Windere TV hande invité meɗen noon ko Abou Sy gorko mo jalluɓe ɗum noon Abou Sy mi salmini mi juurimama mi calminta bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV. Assalamu rahmatullahi taala wa barakatuh. mi salminima ko eɗum yettode muɗum kalto julɗo wonno weltinimi ɗumen calminama juurama calminade teddude kubdin calminama ɗo e Windere TV ko musidɗo moɗon Sy Abou Sy rewno salminde juurade kadi mbi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ummu ko noon tigui caggal nde salmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windere TV Abou Sy hande noon wonno toɓɓere meɗen en tant que jeune en tant que gorko mo ganduɗa kañum ene jogui fodde e wuuro muɗum ene jogui fodde e nder galle mum ene jogui fodde e leegal muɗum ɗum noon ko ɗum jiɗen yewtude hande en tant que jeune hol fodde ma e wuuro ma haade wuuro ma jogandema fodde an aɗa foti joganade wuuro ma fodde hol fodde nde poɗɗa joganade wuuro ma en tant que jeune kadi foddame wuuram ko dental avant tout ko dental e kawral e famodirde ittidirde gueɗal kadi o jogui fodde e wuurami o jogui fodde kadi e jeunesse wuurami o jogui fodde kadi e nder gueɗal o jogui fodde kadi wuuro ngo fof fotirno eko takki wuuro ngo taw fof jogum fodde kadi fodde nde yahata koye respect kala jiiɗa yahata ko respect kala ko ala respect nokku yahata kala ko ala respect kadi nokku o yettatako kadi minen kadi min jogui wuuro respect jogui amen respect fodde nde kadi hamin nanguide ha yesso Allah ko noon tigui émission meɗen fodde no wini tan omo jogui fodde e wuuro makko omo jogui fodde e leegal makko omo jogui fodde e nder galle makko kono noon mbiɗa sikki annene e wuuro mo gonɗa ne foti jogade fodde e ma galle mo gonɗa ne jogui foti jogade fodde e ma leegal ngo gonɗa ngal ene foti jogade fodde e ma so tawi kamɓe eɓe foti jogade fodde e ma holno ɓe poti sifrade ha ganduɗa ɓeɗo ene jogui fodde e ma gandanɓe jam jogam fodde haɓe teddinimi soko haala go machallah haɓe teddinimi no feewi kala ko gimminen wuure haɓe jaggui hen soko politique so affaire seremɓe soko affaire réunion ji soko affaire dental e pamodiral kala ko noddumi haɓe gara en fait haɗa cuuɗo tosuli yeehe lawol yeehe lawol wiya Abou Sy Abou Sy Abou Sy ɗum kadi fodde fodde mawde machallah haɓe korsinimi haɓe nanguimi haɓe jiiɗimi mboɗo yiɗimi en fait si ɓuuri hande ɗum welde fof adde weldem foof min somi noddi réunion ji haɓe gaare yam bande so ala e ma fodde ala e ma gueɗal wata adde réunion ma noddude ene weeɓi ko noon noddude ha noteɗa ɗum ko weeɓani mi noddi noon ɓe nottomi kala to mbawmi noddudeɓe soko wa jeunesse soko affaire fedde rewɓe nde kam fof ɓe noto kam ɗon kadi ɓe remarqué aɓe jogui kam fodde ko noon tigui ɓaadi a andi wuuro ma ene jogui ma fodde an aɗa jogui fodde e wuuro ma gartaten koye nder galle en tant que gorko en tant que jeune hol fodde nde poɗɗa jogade e nder galle mo gonɗa o nde wonno ene heewi so tawi a woni galle ɓe ko ɗanniyankoɓe ko yaltuɓe an keddoɗa e galle joni ɗanniɓe ene mbaɗa fodde mumen an gonɗo e galle hol fodde nde poɗɗa wadde machallah avant haɗam yalde haɗam wadde immigré koye galle he gonnomi hen jibinami hen mawnumi foof ko ɗon dañmi d' abord sa yi kadi yimɓe galle joguema hayde galle jogema fodde tan wota seytani en tant que jeune koɗe lance appel kala to gonɗa e galle ma ka gorko walla saka debbo to wota seytani a wona meslal debbo mawne en ene hen debbo miñen ene hen yummani hen goggoma ene hen kadi il faut kadi a nanggamɓe koɓe jinnaɓe ma par ce que debbo mawno ko jinnaɗo ma debbo bamma kadi ko jinnaɗo ma a faami sa nanguima nanggal koɓe jinnaɓe ma tan ɗon caɗele gonta ɗon ay jomum waɗa ko fewani nodda jooma côté vraiment mbatta ko yoɗani accu ɗum ɗo moƴƴani vraiment mi ɗacci so ɗaccani kadi nodda joomum a côté kadi mbajoɗa so jaɓani kadi noddu jumma kalna yumma mbiya kar wona waɗa ko fewani mi waajimi mi wacci mi jaɓani par ce que mon waajuma ko guiɗoma kadi galle wona pettal fewnata galle fewna galle ko dental woni doole en dentan nangodiren ka hooram komi hoorema mawno gonɗo lessériére o nan ɗum welto ɓiɓma o ɗima e ɓimmono fof nan kon ɓiɓma ni par ce que ɗi mawno ko ɓiye ɗi miñi ko ɓiye ɓi goggoma ko miñi walla wono mawne so nangodiri tan wonta hiiro ngayo par ce que gueɗɗe kadi mi haalama gueɗe gotel bonnata galleji ɗi gueɗe gotel mi hakki yendam so woni nawligo nana hen
so paawo nangi ɓiɓɓe fof ko ɓiɓɓe makko ono son ngari omo wata oñaade asa fañi mi haalde ko kono sa nangi ɓinguel gogguma ngel o faw dow ma anne kadi yumma kadi wata ko musi ɗumen ne reeno kaari reeno ɓikkaari o ayi adi probléme kono so bama nangi ni suga mum fof an sera nangat kala bama jega caggat ko bama acca caggat eɓe guiɗo bama guiɗoma gaño bama ko gañoma ko noon tigui Abou Sy a haali oɗo mo ganduɗa ko jeune gonɗo e nder galle holno foti jogorade fadde e nder galle a ari hen no fewi kono o mo ganduɗa kañum ko ɗanniɗo ene woppi galle hol fodde makko e nder galle he en tant que mo ganduɗa ko ɗanniɗo sa ɗannima a yalti acci miñene mawnene gogolama jinnama caggal so galle fawam foye hoorema fawam ko teddi fawede galle hono fawede wako ƴettede asmata fawe dow hoorema ni so boni wiyata ko an so fewi wiyata ko an toujours o gabbaɗa koko fewi ko toujours garama o gonɗo ladde o nannguɗo galle fof fawe junggo ma o il faut respectable parce que sa respectani hoorema a rokkata galle fatake junggo ma sa respectani mawno a bata fewnde galle he kadi goppon kala ko kewe galle talfa ngaji ciw appel ay wakkulu ciw an gonɗo galle a range an gonɗo ladde wa range ɗumen gonɗo galle ko ransata ko gonɗo ladde wa range ɗumen gonɗo ladde ko yiyata ko walla taw yiyata wa yiide woni ga enen goni ga enen jiyata woni ga ho kono gonka men noon e muñodiran aɗum saaha dabɓo andara wonde oɗo jangtina wiye maayi simtine ko moƴƴi simtine ko boni kono sa wonde e galle ma ka halif gallo par ce que neɗɗo so timma responsable kala responsable quand même sa timma dan hokkoyde galle ni a hokkata e galle par ce que mon hokkama galle itti galle watta e junggo ma ko hooladema e horsindema e tindema mo tinanima noon wata hokkude mo jaɗango galle ko tinno fof tinan ɗumen soko moon so goɗɗo kono galle foti jaguede nanggal tingal ɓe koƴatake ɓe kolata ɓe ɗomɗata kala koɓe joofi gadda ɗum welnata galle kadi toujours noddaɓe yoɓe muñodir yoɓe nangodir soɓe nangodir tan nangui debbo ma e debbo mono fof gotum tan o baddata tigui Abou Sy nde garnoɗa o gorko mo ganduɗa ko ɗanniɗo fodde mum e nder galle he kono oɗo gorko mo ganduɗa kañum woni koye nder galle fodde makko e nder galle mbeɗa sikki a aranani hen hano hannitini nde wonno e hen saahaji kamɓe jogoto dépense kamɓe jogota facture ndiyam facture courant kala ko kewi tan ko kamɓe kono noon an gonɗo e nder galle an jeune gonɗo e nder galle o mbeɗa sikki aɗa foti jogade hen fodde en fait sa wone galle toujours ndemen ɗon premiére ndema jeeri saɗa wawi c'est obligatoire ndema jeeri ndema waalo ndema seynis so mon addi nebam mbiya maram neni so addi fehe mbiya gawram neni so yiɗi kosam baala min nayam neni toppiɗa baali toppiɗa nayyi par ce que wonɓe toon komi walla toon ko eɗen mbawi gollude ɗum ga en par ce que sa reemi joni taw saaha ma jeeɗa ko 14500 a sotta maaro lacciri manda gawri suuna jeeɗa 15000 a reemi a heeɓi gawri ma heeɓi forma he gawri suuna a sotta lacciri sa gawri kosam a soodi yan aɗa ɓirnema ɓir baali ma a sotta sa dañi koɗo a jogui baali ma nayyi ma wona sa ala wona a nanga cuuda kirsa koɗo ma kono saɗa jogui a nanga kirsa mo liggi ɗum gonɗo e galle o kadi gonɗo galle yo mbabba galle wiyede mbabba ene moƴƴide wonde mbabba galle machallah ko Allah fof fawe dow ma mbaɗa accepté jaɓa ɗum normal kala koɓe jiiɗo gaddunoyaɓe ɗumen ne nayyi ma nene baali ma ne mbaɗa fof ko onon jeeyi ala heero mbaɗa wata heero gumba fof ko onon jeeyi ɗum ɗo wona holta ɓi sa ɗum ɗo ko min goto jeeyi minen fof ndendi kala juuɗe haaju neni soko inde soko yangue soko sadak soko wawi fodde soko ceerna guitta mbiya ndehe annen hema mawno golladde o mo weltanoma hen wiyatema ha goona mbayɗum sodde maaro ha goona mbayɗum sodde gawri an gonɗo wuuro an joɓata ɗum no hoorema kono ni tan ni ɗum yahani hay goon ladde o wawata walde ko jiɗɗa ko hay debbo hay rewoɓe gal ɓe kurtoma e nder hen ni ɓe ufnoɓe ciptotomo adda fo aɗa ñaamo wannam ha mbaɗɗa inde galle ma mbaɗɗa inde sukaɓe ma ko noon tigui en keeɗima Abou Sy e émission meɗen fodde o wi wonde mbabba galle gonɗen ɗon tan wonde mbabba galle kam ne moƴƴi saabu ma rimdu sa yeehi wuuro manda ko sa yeehi ladde jaafoɗon ma rimdu gawri gadda ma rimdu ñaay ko gadda e goɗɗum kono mbabba ladde ka eɗen mbawi wiide nafata haydara ɗum no wonde mbabba e nder galle muɗum ɗum mbaɗa sikki kadi o arini en hano hannitini kadi en paami ko wona ɗum ko Abou Sy ko waynade tan yeɓoɓe Windere TV kala to mbaɗo wonde wonirde calmina bandiraɓe mbaynoroɗa machallah hande ɗen ɗo to hoore fonde Thilo Bouma Ndiaye en gari ɗo adden kadi ko mission addi en
kadi ko dental woni doole par ce que Oumar kam ɓe jindiri en fait jalluɓe tan pont fusi nde an kam c'est la première fois ɓeɗa yiima kadi aduna ko jokka jokki gon aduna wetata e meeɗa miija tata ko mbiɗa yiima ko Allah weɗen jindiri yo jokku ha ɓuura ɗo kadi mo wasi on diine moɗon diine fof pour adi fof diine juule koore cakkuɗe muddu ɗe laaɓe deedi ɓerde ɓaɗa he battana fata jurmodire enen fulɓe jurmodiren enen goni fof hande enen goni Sénégal fof ndere bon fof enen goni ɗon sen jurmodiri tan même kala ko jiiɗe wadde mbaɗan kala ko poɗɗen rewande meɗen kono hun fof noon ko goppen yahani ka nokku wawi batte wawi firtude kono yo Allah wanne jaam e cellal e kisal ɗo to hoore fof nomin goni hande noon ɗo ha dimanche amin ɗo min calmini fof min juurima fof kawaral e kisal e juude balle moƴƴo batan jeese meɗen si sawande on beltanama ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Windere TV e émission meɗen fodde wonno invité meɗen ko Abou Sy gorko mo jalluɓe wonanta noon émission ko Oumou Sy Ba debbo mo Horefonde Thily Boumy Ndiaby e siftinde bandiraɓe noon hande émission ko ɗo waɗa e Horefonde Thily Boumy Ndiaby e galle Bassirou Mbewa ɗum noon en ñaguima Allah nde waɗanta en jaam rokka en jaam konko jogui jaam mo rokki jaam o daña jaam ɗum noon Oumar Doro Koumé a weltanama no fewi Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde